pelle politique Mali société civile e kala lundiɗo laamu to ganama golleji mon ɗi ko nder décret mo Assimi Goïta sifi hanki woni ko ɗum janga ka télévision leydi ndi o hoorejo konunkoɓe jattuɓe laamu no wi'i ko fino ɓuttu tabitira addi ɓe ƴettude nga pellital ɗum non waɗi e sa'i mo tawata ɓe lundiɓe no nodditi seppo fi hollugo anga weltare maɓɓe ɗum ko finde e ɓore fusayde ɗe pelle politique e no laamu potal artira Mali ɗuɗuɓe waɗi yewtereji fi o alhaali e ɓenno tawa fedde adunare daraninde hakke neɗɗo woni Amnesty International nde fedde yamiriɓe hooreɓe artugo e ngal pellital maɓɓe ko ɓuri e yawude Aliou Tine daraniɗo hakke neɗɗo ardiɗo fedde Africa Jom Santer kañum no wi'i ɗum ɗo ko hunde hulɓinide e kadi ɗum haɗay tabutugo ɓuttu e nder leydi himo ñaagui ɓe waɗugo yewtereji fino nanodira waɗira hakkude ɓiɓɓe Mali fedde daraninde hakke neɗɗo Mali kañum no maapi ɗum ko fi o angal teddingo ko hanani neɗɗanke e angal teddingo fodari ƴettanode gila hitande 2023 nde fedde torike ngu laamu artugo e ɗin alhaaliji ko ɓuri e yawde